Seydina Umar, mi laamɗo o min duwonto. Min ñaago Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reeno, yo Allah semmbin mo, Allah onca mo, wurtina mo ko feewnata leydi ndi. Kadi fof eɗen mbiya mo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah haana mo aljannaaji. Mi anndaa cause o, soko Allah, holko wari mo. Ɗum ko tooñannge, ko adduɗo on de ko tooñannge. Ousmane Sonko tooñi ɗon, tooñi ɗon yimɓe ɓe. O tooñi leydi ndi. O tooñi leydi ndi, haa teŋti e hilifaaɓe diine ɓe. Minen min cuɓaaki wonde ko kaari laami walla kaari, minen ɓuri min wojji ko leydi ndi. Imam, pourquoi onon mbaawɗon muñde debbo yo fewnan ɗo carte ne yeeya hoore muɗum, mbaawɗon muñde baaruuji sanngara, mbaawɗon muñde carte kaalis, mbaawɗon muñde neɗɗo yo hoccu butel muɗum ne yaha e mbedda ne duymi duymina, on mbaawa muñde LGBT? Mate bakkaat o wonaa goonga? Deeƴnata leydi ko wiyetee ko l'état de droit, ko leydi fawi nde ñaawoore. Sabu so ñaawoore goonga alaa, deeƴre jam watta, so jam alaa, no mbiɗen ni jama juultaaki. Ay konngol bonngol, ko Allah haɗi, la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man zulim. Ƴefte ngalu leydi ndi, rewne ɗo wona ɗo fotaani rewde, ɗum ɗon wona huunde hannde. So tawi tinaama, won ƴeftude e leydi he ko wona ko jeya. Ceerno, yo artire watte e leydi, ɓiɓɓe leydi ndi so hatto gene ɗum. So justice yehi haa tini wonde Samba o e Demba o no poti haaldeede sababu ne ƴefti ngalu leydi ndi. Taw ko konngol justice, wona konngol goɗɗo. Taw tinaaka heen wonde.